bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon hande ko dimanche capanɗe tati lewru novembre hitanɗe ujunnaji ɗi nogas habaruji moɗon ɗemgal pulaar ɗum noon ko meftante habaruji états-unis tan hande batten ma en guidoro toon to politique ɗum noon ƴeewen kadi toon to congrès surtout wonande kamɓe républicain ma en jaa kadi ko fate cuuɗi ñawoji ciftinen kadi hono ko haala yewɗo sa joni ko fate immigration e caggal muɗum ma en cakkitoro kadi ko haalde ko fate hol peeje kamɓe Amérique ɓe jogui oɗo sa joni ko fate Venezuela cakkitorɗen habaruji men e ƴeewde hono proposition ko fate guerre gonɗo toon to Ukraine ko ɗum woni titre uji meɗen e oɗɗe ndeɗo moftande habaruji États-Unis ma en gartu joni joni jaññinen hen siwti Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ko adi habaruji d' abord ko fate wawi siftinde on tan ko e oɗon jamma dimanche ɗum noon ko 11h jamma gonɗen joni toon to Mason Ohio en wayi température yaara joni ko moins 3 degré 3h du matin ma température ɓeydu sallade kadi woni moins 4 degré moins 4 degré ma continue wonir noon ha nangue fuɗi janggo ene wayno ko ñalawma janggo fof ñallata ko hakkude moins 3 degré e 0 degré ɗum noon kadi ene wayno ko nder jamma kadi température o hawnaki ma muntu seeɗa pour wonande faade toon to pour ñalawma talato donc ene ɗamina wonde ko nangue ma fuɗɗo yaltude ñande alarba hawnaki kadi ne wayno toɓoji walla neige ma gartoy kadi ñande aljuma ha fayen ma aset bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habaruji men e États-Unis guiɗorɗen ko toon to Californie tugnade ko winda toon to NBC News ene wayno ko yimɓe naatino toon to e manditare goto sukaɓe ɓeɗon gaddi petilaji pelli bari hen yimɓe nayi yimɓe sappo e goho oɗo sa joni nen hôpital tugnade gardiɗo shérif goɗon wuuro naatɓe e anniversaire sukaɓe ɗo gonno ɗum noon ko ñande samedi jamma nde guddir jeygol e mani mbari jarowol duuɓi jeetato duuɓi jeenayyi duuɓi sappo e nayyi e jarowol duuɓi nogas ha hande tugnade kadi kanko shérif ko haali ko wi naatɓe ɓeɗo sukaɓe ɗo gonno pelli sukaɓe oye ɓeɗo en wayno jogui haqqillaji kulon ladde ɗum noon kanko Patrick Witro wi noon ene wayno ha dimanche oɗo jamma ɓe donki yitude pelluɗo ɓe goni koye yiilade to États-Unis hande ene wayno ko haaluji nene kewi oɗo sa joni contre kanko ministre gardinal ko fate armée leydi ndi hono kanko Peter Hegseth ɗum noon e nder haaluji jenoɗi en haale wonde taw mo yehi toon to avion ngaji gonɗi toon to maaje tufɗe takkiɗe toon to Venezuela kanko wara makko winoma mo hokko orduji mo wiya wonde ko militaire yi mbar yimɓe fof ha laaɓa ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa henna wona hunde o foti hutorade caggal muɗum kadi kanko wari makko won gueɗe kadi ɗe o haali surtout henna o huccinɗum e kanko biyeteɗo Mark Kelly noon ko sénateur jeeya toon to Arizona kañum hoore mum ene jeeyano e ɓeɗo démocrate en jeegom wannoɓe vidéo mi jammiri mbi wonde kone ciftina militaire uji walla dadiɓe e Amérique naaɓe o hay goto men fotani jabde jamiroje ɗe ganduɗa lundiɗe lawol ɗiɗon vidéo ji nde jaltinde hono kanko Donald Trump o mettini hono kanko Peter Hegseth kadi wi wonde koye ayno wayno mo ɗaɓɓi oɗo sa joni hono kanko Mark Kelly tawde ko capitaine on wawi artirede armée pour o ñaawe cour martial ko wawi wonde fof tugnade haalalaɓe non seulement kanko Peter Hegseth o fotani haalde haaluji patuɗe e Mark Kelly ko surtout ko haalata mum ko mais kadi ene wayno ko kanko hoore makko ko haalata ko ene wayno tugnade haralaɓe ɓe mbi wonde ko anda ko haalata ko par ce que Mark Kelly ko haali ko ene démocrate en ko haali ko ɗum noon ko constitution yamiri donc ala jamiroje ɗe ganduɗa lundiɗe lawol ɗe ganduɗa président wawi yamirde militaire yo mbat militaire ji dawa hen
kanko Donald Trump ko jabundiri e journaliste uji ɗum non tan wona avion Air Force One ene wayno ɓe ñamdimamo ko fati NS kanko hoore makko haaldino e kanko hono biyeteɗo Maduro noon ko kañum woni président mo Venezuela wi ha o haaldine e Maduro kono wawa haalandeɓe holko woni koɓe kaldi kadi wawa wiide ɓe wondi ko haala ka moƴƴi walla boni ko haala tan e téléphone ko wawi woni fof enen ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde teskita wonde oɗo dumon fof kamɓe e Amérique ene continue addude toon kaɓirɗe mabɓe ɓurde bonde toon to tofɗe takkiɗe Venezuela e kadi ko ñande samedi ɓenɗo kanko Donald Trump e nder kadi ko posti e média makko social o haalino wi wonde ko espace mo Venezuela e kala ko taari ɗum hen wayno no samedi ko udda ko hunde nde ganduɗa en journaliste namdimo wimo est ce que ɗum ɗon firti wonde ko Amérique naɓe goni koye attaque de Venezuela o wino hoto yimɓe paami ɗum noon donc jaɓani yañaten ko wawi wonde fof kanko Donald Trump o haalino kadi ko adi yontere ɓennde o wi wonde ko ɗum ɓoyata hankadi militaire uji américain ji mbawa kañum koye men tellade toon to Venezuela taw koye leydi mbawa continde habde ɓeɗo ɓe wiyata ko yimɓe yeyoɓe drogue kañumen kadi gaddata drogue e Amérique ko wawi wonde fof ɗum fof kadi ari ko caggal nde kamɓe États-Unis wiya wonde en teskira wonde ɓe bombardi ken wona hakkillaji sappo laaɗi ɗi ganduɗa hen taw ko kamɓe Venezuela naɓe mbi ko laaɗi awoɓe kono noon kamɓe Amérique naɓe mbi ko laaɗi yimɓe yeyoɓe drogue ko nder ko konngudi kanko Peter Hegseth kadi ko haali ɗiɗo bombardement ji ɗe mbaɗe ɗeɗo laaɗi ko gueɗe jaariɗe kuule e kono noon kadi ene wayni koɓe jiiɗi ko kala bombaɓe yiyata ɓe mbar ɗumen ha laaɓa ha hande États-Unis tumnade kadi e ko rapport mo ganduɗa walla analyse mo kanko joguiɗo karallagal ko fate e gueɗe politique toon to Canada ɗum noon rapport mo windi ɗum toon to journal biyeteɗo le journal du Montréal ene wayno o wi wonde ko oɗo sa joni climat toon to États-Unis surtout yen kamɓe républicain ji ɗum ene wayni ko holli ko signe uji ɗi moƴƴani contre parti républicain ɗum noon tumnade ko haali wi wonde ko famɗi fof 44 républicain taw ko sarɗiyanke kaali mbi wonde ko woteji baɗoji novembre hitande ujunnaje 26 kañumen koye men jogorani wontude candidat ji ɗum ɗo fof noon ene wayni ko ɓuri hewde mabɓe kadi ko woysiɓe wonde ko gila tan oɗo en biyeteɗo Charlie Kirk wara ko ɓuri hewde mabɓe keeɓi kulɓinama wonde kene mbare walla surtout sibabu no kañumen koye men dartima Donald Trump donc gurdam men woni koye danger ko wawi wonde fof ene wayno tumnade kanko kadi la liberté ko haali o wi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo fof ari kadi ko e saaha mo ganduɗa kanko Donald Trump e sondage uji jaltuɗi en kolla wonde ko yimɓe yiɗɓe mo nena ɓeydo tan ustade e ɗum noon kadi tumnade hande e sondage moɓe jaltuɗo e mbi wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko yiɗi moɗo sadio yettima joni kene wona 36% ko hunde nde ganduɗa ala président fof meɗɗo hebde sondage baɗo noon bonde ko wawi wonde fof e tumnade hande analyse makko wi on ɗum ɗo kadi ko addude kullol wonande parti républicain surtout en so tawi kamɓe républicain ɓe perdi keewi toon to congrès e ɗum ɗon kadi ma addan hono républicain ji woɗɓe yaltuɓe walla yinnoɓe fuɗɗinoɓe haalde contre makko jogade konngol pour wiide min kalni noon Donald Trump arno ko bonnude parti républicain o bonni ɗum tinade hande e oɗon journal kadi biyeteɗo journal de Montréal e mbi wonde ko sibabu nde attaque bannoɗo ɗum ɗon ko talata ɓennuɗo taw ko oɗon neɗɗo jeeyaɗo toon to Afghanistan ko Donald Trump profiti pour artirde haalluji wonde contre yimɓe étranger ji walla contre julɓe e ɗum noon e nder kadi ko kanko Donald Trump ko windi ñande alhamis de o wi wonde ko kala yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe ɗeɗo leyɗele 14 ɗe to Afghanistan jeeya hen ko ɓuuri hewde ɗeɗo leyɗele kadi ko leyɗele julɓe e leyɗele africain o wi wonde ko kala yimɓe joginoɓe kayitaji memoɓe ɗo hen o kanko hoore makko ko duttitoɗo hen hankkadi lawol rokkimo sibabu ndi ɗiɗo bonandeji mbaɗaɗi tirra ɗiɗon kayitaji o ƴewto pour o haɗa jomumen walla hefta ɗum ɗo ko fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko ɗum no o yinno wadde ko ɓooyi ko wawi wonde fof sibabu nde oɗo attaque mo kanko Afghanistan o waɗi hokki Donald Trump gonga pour wadde gueɗe ɗe wela e ɓeydude kadi toke e gueɗe ɗe ɓe mbaɗata contre immigré araɓe ɗon naatɓe ɗon ƴeewa kayitaji ɗon tan ko talata ɓenɗo juge goto toon to Californie biyeteɗo Sunshine Susan Syke kañum hoore mum jaɓino uddidde dossier ɗum noon ko yimɓe ɗum noon ko avocat ji kalmitinode sibabunde client e mumen
no ko yimɓe immigré ci en arnoɓe arno présentade to immigration walla arno présentade toon to juge nanga e kadi en wayno ko kamɓe juge ji kamɓe immigration service immigration ene wayno ɓe calli rokkute liberté provisoire ɓeɗon immigré ji ɗum noon en wayno ko kanko juge o haali o wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ko fotani wonde e kadi o yamiri o wi wonde oɗo saha jomum ñaagui ñawoɓe wonɓe taw ko ñawoɓe fédéral mbaw kañum ƴewtade ɗiɗo kawuji ko donc o siftini tan wonde ko kamɓe ala dole ɗeɓe jogui pour wadde ñawore mabɓe walla wadde oɗo case salade ɗum ɗon tan wawi taw gouvernement fédéral fof états-unis fof ne wawi wonde ɗum ɗon wawi appliqué tan ko wawi wonde fof ne wayno ko ene fada tawde ɗum ɗon wonno ko talata altine garoɗo ene fada ƴewde so tawi kamɓe gouvernement fédéral mbaɗi appel walla kadi tawi kamɓe ñawoɓe kadi ɓe mbawi ƴewta ɗiɗo kawuji ko wawi wonde fof feere tugnade avocat ji ɓeeɗo kalmisinoɓe mbi wonde ko kala mo gonno toon to Californie mo ganduɗa en kadnoɗo bond oɗo saha joni foti hebde liberté mum provisoire. bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ngal Pulaar gasi yalaɓe yen mbaali jaam ha janggo kadi ma en gartu Allah jaaɓi on jarama.